bandiraɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe pular noddi notoyoɗen ñalawma mawningol ɗemgal neniwal. bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko erago jaam noddi ko pular noddi ko pulagu pelle men godal kisal deyirde pulagu peggal mamadou alsane ba e CIJP fedde jayɗiyankoɓe windere hutortoɓe ɗemgal pular ene juɓɓina ñalawma windere ɗemgal neniwal kono journée internationale de la langue maternelle hikka ñalande nde waɗata ko aset nogas e nayyi lewru février hitande ujunnaji ɗe nogas e nayyi sanga waktuji 16 toon to centre sidi hot to yombol e nder Dakar wuro lamugo leydi Sénégal kono tedduɗo o kono Ibrahima Moutar Dare Sarr jaydiyanke wittiyanke windiyanke député moɗiji Mauritanie yewtanta bandiraɓe hunde e deftere makko ayawuji kabriɗi jaydeji e ɗemɗe guelliji langue national e média audiovisuel jaydiyankoɓe mawɓe hono Siley Ndiaye gollotonoɗo to RTS e Hammi Amadou Ly mo 2STV ma jid gueɗe ɗe jerwo ɗum ha feewa ngam ñantude nde ñalande godal kisal pengal e CIJP ene bismi hen directrice de l'alphabétisation et de langue nationale fedde lewlowal communication fondation Wolle Ndiaye fondation Oumar Sy tabital pulagu Sénégal ARED ISO fedde rabit e gardugol ceerno Madani Moutaga Tall e fedde ɓamtare leydi rat ha dew e ko nandi hen an bandam debbo gorko onon mawɓe e sukaɓe fof feɗen nodda to centre Sidi Hot yombol e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal godal kisal e pengal CIJP ina faɗi hen toon ñine nogas e nayyi colte février hitande ujunnaji ɗe nogas e nayyi ñalawma beela ñalawma tarih ñalawma beela ñalawma tarih oto mo ngakki yo jaame cellal e kisal e ɓamtare duumide gonɗe dendagal leñol ɓiɓɓe fulɓe e julɓe windere bandiraɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe hande kadi ko ñallal jeslare ina hawre nogas e goo lewru colte e hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayyi nden ko Allah e meɗen